weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takkusan yoni ha toto kay haydi galle ceerno amadou alpha ba ha to lik seyba gorgol ko on takkusan yoni ha to ndulmaji dembe ene jeeya e gardide hono kabruji men ɗo e nder leydi hono mauritanie suudu gendi leydi hono mauritanie jaɓɓima eɓɓore taw ko ñawore ko fati jokkodiral mum e public kañum e privé banque el amana mo leydi hono mauritanie wawi hono rokkude bourse taw ko on almude janggowo duɗal jaaɓi hafirde to leydi men hono sénégal hoɗoje hono leydi hono sénégal wawi hono yilloyade toon to Bakel gam ƴewde ɓen halno guurdi toon e ɗin toɓoji Bougane Gueye Dany kanko dey o haɗama yettade toon to Bakel gam yinnodemo kay hono ƴewde ɓen no guurdi to leydi hono Mali général Assimi Koyta o jaɓɓimo Abdoulaye hono Bathily nulaɗo keeriɗo Bassirou Diomaye Faye min jaaha toon to Burkina Faso Côte d'Ivoire Kenya Tchad Gabon jolama jaɓeri leyɗe France Allemagne leyɗele denduɗe Amérique Venezuela Mexique Palestine hara goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yogay docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safara rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol
ceerno Djiby Sy safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde 17 rafi fannu goɗɗo ne safra fodde 19 rafi fannu tataɓo ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros ceerno Djiby Sy ene yawrene ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalamtamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani wendu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya ceerno Djiby Sy base mum to ka hayɗino golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodire ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe Ayawo TV min gari addana mon compital mon e ɗemgal pular e ñalawma hande o hoore biira 14 lewru yorkoma ujunnaje 224 to kaɓɓirɗe hono naten ɓosoje to ko Saydou Abou Ba to Lexey Ba hono gorgol enen gandi noon e oɗo ñalawma mo gonɗen Sar Abdoulaye Sar wondude Ghali Abou Ba e settu mumen kañum e Abdoulaye taw kako an kamɓe de ɓe jaɓani toon to lamorgo faggudu leydi hono Mauritanie woni Nouadhibou dande maayo halmoɓe taw toon hono catal ɓamtare hono pular ene yuɓɓino ñalɗi mumen ko ñalawma hande o 19 lewru yorkoma woni octobre ɗum wayno de golle ɗe e oɗo saaha puɗɗima toon ɗum noon toon to Khiyam dendagal wonɓe toon ɓe e Nouadhibou ko taari ɗum kala ma gar toon jaɓɓo oɗo sete gummiɗo taw ko ga e lamorgo leydi hono Mauritanie hono Nouakchott no mbiruɗen ni Sar Abdoulaye Sar Ghali Abou Ba Ablaye Anne e sete mum kamɓe noon eɓe gonda kono ceerno mabɓe kono taw kadi ko ceerno Boubou Gaye kamɓe ɓe délégation mabɓe ko timmuɗo ngarɗuɗo ene wayno Nouadhibouɗaɓe hande ma waɗa kono jii oɗo guiɗo hono leñol wawa wadde toon jewte mum payodinde no feewi no mbiruɗen e gardidi hono kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno jakka gendi leydi hono Mauritanie ene waɗino tawata ko jonde mum ñande aljumare 17 lewru yorkoma ujunnaji 224 e gardogol Mouhamed Bamba Maguette ɗum noon ɓe mbawi kadi ƴewde toon hono ko fate hono eɓɓore sharia tawde ko wawde kadi lumtinde ɗum wonnode guila ujunnaji 17 ɓolum jeegom waylo ko sharia ujunnaji 1 ujunnaji jeegom ko fewti noon e wawde liggodirde e public taw ko privé jagorgal faggudu ndu wawi kadi
kañumne o arde ƴewde kay joƴƴinde kay kañumne Sidi Ahmed Wul Bouba o arti famnude yimɓeɓe hakkude partenariat taw ko public et privé o no wawa kadi kono wawa kono yuɓɓirede kono taw kadi ko hitande wonno ujunaji 217 ɓe mbawa kadi taw kadi ko ƴewde halnoɓe mbaylir ɗum haɓe mbawa kadi dañde koɓe jiiɗi wadde ko so maade wona e ɗen taw kadi ko ɗen fewnude won ɗin laabi ha ɗi noon e ƴellidde taw ko leydi Mauritanie taw koye mbadi bandi fayida no fewi ɗo ko banque El Amena ɗum noon rokki taw ko bourse fodde 25 taw ko piccal ɓolum taw ko euro fewde noon e yeddali lamro bot taw ko suka taw ko jangga noon to duɗal jaaɓi haytirde bannoɗo kawgel mum gam nadde e oɗo taw ko école biyete hono polytechnique mo leydi hono Faraïse lamrogo mum Paris ɗum noon taw noon o wawa wadde toon jokkude ko jangde makko toon ko fati noon e on ko wiyete taw kadi ko duɗal taw kadi ko kuftidingal ko fati wonde e ingénierie ɗum noon ko ɗum tigui o wawata kono wadde toon ɗo ko Guidi Maga Soumari Ousmane kanko de o erima taw kadi ko gouvernement mo leydi kono Mauritanie nde waɗat feere ƴeewa kono ko woni e toon e diwan ono Guidi Maga hani e palol dande maayo ngol ɗum noon en ko yoɓe ƴeew ɓen boniraɓe toon guila kay e ndemanteri mumen hani e ɗo koɗki mumen foof koko boni laamu ngu noon yo wat feere kono yurno ɗum ƴeewa no walliriɓe gam ɓe mbawa kadi faabede ko ɓuuri yawde e yaccade ɗo ko armée leydi hono Algérie kañum e armée leydi kono Mauritanie mbawi kono sifodirde dey nanodiral hakkude mabɓe ko fati e ñukkudagol ha ɓe mbawa kadi heɓidade ɗum tigui on général Saïd Chen Agriha o wawi arɗo e nder lamorgo leydi Mauritanie wonno ko 17 ha 17 lewru yorkomo ujunaji ɗiɗi e no gas e nayyi caggal nde yindiri e gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani o wawi yindirde e jagorgal ko fati nden ka leydi kono Mauritanie ha nana wulla siɗi caggal ɗum o yindire on gardiɗo honiyankoɓe leydi kono Mauritanie général taw ko Mokhtar Bella Chaban ɓe mbawi kono yitodirde e yewtude ko fati noon jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Algérie e leydi on taw kadi ko Mauritanie ɗo ko diwan Barakna to nde ko walimo Barakna Mohamed Wul Salek wawi yillade toon to ñande aljumare 17 lewru yorkoma ujunaji 224 toon to ɓogge e saraji mum mbawi kay ƴewde toon no ɓen dañɓe toon caɗele ɗe ɗum noon wawi kono yillade toon to wiyete kono leegal e nder ɓogge tulde en e saraji ɓogge e foof hani to ŋorel o wawi yadde hono Diatar o wawi yadde to Ali Guelel en hani e dar barka en ɗum ɗo foof ko yidde ƴewde ɓeɗon hoɗɓe da palel rendement yo dañɓe ɗon caɗele ɓe o wawa wi don kanko dey nulimo ko gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani gam ƴewde ɓeɗon hal koɗɗirɗon ɗum noon e nder jillu makko men jokkodiri e Mbocci Oumar Baba jokkodiri e Tidiani hono Diop gam ha wadde ƴewde kanko nde o ari toon to ŋorel ma won 12 kilométre to ɓogge o wawa kadi yindirde toon e gardiɗo wuuro ngo ɓe mbawa kadi ƴewde ka caɗele gonɗe toon ɗe ɗum noon men kettoɓe joni joni ɓe mbawa artande men hen salminima hande ene hawre 16 lewru 12 hitande ujunaji 2024 ɗo henne e wuuro ŋorel ngo nde yeehi ha woni sanga 11 pawɗo 36 hojom ko nden gouverneur mo Barakna naati e wuuro ŋorel ngo nde wari nde noon o arde seto makko timmugo saabi en jii hen le fédéral de Barakna hono Ndiaye Daoud o arde le préfet du département de Bogué o arde le directeur de la SONADER o arde le maire de la commune et commandant brigade e dendagal heddiɓe wonɓe en mbawa limtiddeɓe nde ɓe gari nde kadi ɓe gadori jippade ko funnague wuuro ngo nde ɓe jippi ɗon nde ɓe tawi ɗon hono almami hono mawɗo wuuro ngo Mbocci Alassane Amadou ɓe tawi ɗon almami wuuro ngo e dendagal disnodiɓe mawɗo wuuro ngo e jibinande ŋorel foof ɓe tawi ɗumen ɗon nde ɓe jetti nde mawɗo wuuro o bismimaɓe e kanko le gouverneur o ari funnague wuuro ɗo hen honno to digue de protection waɗa ɗo henna o ƴeewi ɗum o waɗi ɗon haalande e hollude goƴa makko wonde caɗele ɗe ko caɗele makko ɓaadi ko kanko woni le gouverneur di Barakna kadi caɗele ɗe mbaɗi koye Barakna o fammini yimɓeɓe noon
ko jeeyi garangal makko ko nelal mawɗo leydi o hono Mouhamadou Cheikh Gazouane ko on nelimo yoɓe ar o ƴeewa caɗele gonɗe e dande maayo ɗe o holli kadi wonde laamu ngu ene watte dendagal ɓesgu ngu haqqille kadi so Allah jaaɓi ma laamu ngu waɗa hen ko foti wadde ko Gurel Boubou naaɓe gari tawtorede jaɓɓungal ngal hono mawɗo wuuro Gurel Boubou o tawi kadi kañum ne jeyno sababu garangal mum ko hollidde caɗele Gurel Boubou naaɓe ko fate batte ilam ɗam ɓe ummi ɗon ɓe gari hirnage wuuro Ngorel ga henne ɓe gari haaɓe jiime dande maayo nde kono noon ko ɓuuri jalɗinde tan ko wonde wuuro ngo kam hankkadi woni koye caɗele mawɗe wuuro ngo ɓuuri hande jooɗade sabu ndiyam ɗam kamɓe koɓe cikkannoɗo ko ɗam ɓuuri ɗon ɗum noon ma peeje daɗɗe so Allah jaaɓi gam faabade wuuro ngo ko ɗon woni to waynodire mawɗo wuuro mo Ngorel e dendagal duusannoɓe ɗum ɓe ɓenni ɓe payi Darel Barka ɗum noon Allah jarama e dande Tijani Ahmadou Diop to Ngorel eyyi Mbocco Oumar Baba Allah jarama mi Allah jarama a jarama Mbocco Oumar Baba caggal ne jokkodirɗa men e Tidiani hono Diop e wawde kay arde toon hono waali mo barakna yillade toon wuuro ngo ƴewde caɗele ɗe ɗon goɗirni ɗum noon min mbiya tan yo Allah ren ko renno ɗum noon yon mbaɗ jokku golle moon payodini no feewi ɗo halto paɗen noon kodo Lig Seyba hono gorgol tawi toon si Babi caggal kayde Chérif hono Sidi Abdoul Moutaleb ko khalifa général Tidiani arno toon to Lig Seyba hono gorgol caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi toon hono yewtere ko fati kadi e cellal fati kay e cancer woni endu ɗum noon min mbaw kadi hono hettademo o wawa artande men kadi e goɗɗon taw kadi ko on no jillu mum toon hani e ko mbaɗno ko ko fati hono cellal ko tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma kame a yawo weltare TV jam ñalle ma Alassane Oumar Mbodj hande ko aset ne hawri e 19 lewru yorkoma octobre hitande ujune 2024 ko ɓuri mantinade kabruji men ɗo cuuɗi men Lig Seyba gorgol e ñalawma aset hande o ne hawri 19 lewru octobre hitande ujune 2024 hono Chérif Seydi Abdoul Moutalib Tijani tawi ko khalifa général de Tijaniya Afrique o jaɓɓama ɗo e cuuɗi men Lig Seyba gorgol e ñalawma hande o sanga waktuji 11 ɓiijo woni 11h subaka ko ɗo o ñallata e cuuɗi men Lig Seyba gorgol kadi ko ɗo o walata caggal kay jillu makko ɗo e leydi Mauritanie o wawi yillade ɗo e cuuɗi men Lig Seyba gorgol o jaɓɓama ɗo noon jaɓɓungal payodingal ha joni kabruji men ɗo e cuuɗi men Lig Seyba gorgol ñande alkamisa ɓennu ɗo ne hawri e 17 lewru yorkoma hitande ujune 2024 yuɓɓinama ɗo tawi ko ñalawma cellal woni ñalawma tawi ko ñalawma mo ganduɗa tawi ko fati e cancer woni cancer de sein yuɓɓinama ɗo tawi yuɓɓinno oɗon conférence tawi ko coopération entre les ONG de Lig Seyba tawi ko précise les ONG Lille sur l'enfant de la femme tawi ko yitere ɓiɗɗo e yumma tawi ardino nde ɗon fedde noon ko biteɗo Kadia Mangane tawi yuɓɓina ko to nokku noddirteɗo complexe Tajour teɓateɗo ɗo e cuuɗi men Lig Seyba gorgol wawi wadde kay tawi ko namde e jaabule ko yowiti e cancer holko addata cancer e holno cancer rentorte tawi yewtanno nde ɗon yewtere ko fati e cellal tawi ko goto e sage femme meɓe tawateɓe ɗo e suudu safrede ndu cuuɗi men Lig Seyba gorgol tawi ko noddirteɗo Houleye Ba musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jubbonden hunde kabruji men ɗo e cuuɗi men Lig Seyba gorgol sibaɓe Lig Seyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma si Babi Allah jarama a jarama ko an uddi kumpital men e ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko ɗon noon payren toon to kay hayɗi taccan ɗon payen hono leydi hono Sénégal to leydi hono Sénégal horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye neldi toon hono oɗo biyeteɗo hono Abdoulaye hono Bathily kanko ko mennoɗo wonde kañumne tawde ko nulanoɗo taw ko hono mission ko Nations Unies to wonno toon ko to Libye o meɗi wonde hono jagorgal hono mennoɗo wonde Abdou gardu leydi ndi Abdou Diouf kañum e jaltuɗo leydi ndi woni taw kadi ko Macky Sall
kanko non ko kanko nula yo ya ha ton to leydi hono Mali o yitten ton calminali gardiɗo leydi hono Sénégal Bassirou Diomaye Faye kañum non e caɗele hono caɗele ɗi leydi hono Mali hemno ɗum tawata ko e gardogol hono oɗo ko général biyeteɗo hono Assimi Koïta ko ɗum tigi o ƴetti o nawi toon hono ɓaturgo ɗum ndu o wawi kadi yettinde kadi calminali ɓuuri tengtude fati kadi e gardiɗo hono leydi hono Mali ndi e wawde kadi tintinde hono ko fati noon e leydi hono Sénégal kañum e leydi hono Mali jotodiral moƴƴal gongal hakkude mabɓe ngal caggal kay ɗeɗo leyɗele tati nde ɓe jalti kay wonde kay e hono CEDEAO kadi ko leyɗele kadi ko Sahel kamɓe Burkina Faso en caggal kay nde ummino toon to leydi hono Burkina Faso golɗo noon o yaɓan tan ko to leydi hono Mali ngam wawde yettinoyde toon hono nulal mawɗo leydi hono Sénégal ɗo ko leydi hono Sénégal ha hande ene wayno noon ene heddi e sugngoji mabɓe fodde kay hono lewru ala ko noon ko rottete noon e oɗo saaha sono dawrugol woni toon ɗum teskini noon wonde kadi moɓodire mawɗe mbaɗi toon mo Macky Sall o kañum kadi e moɓodirala won Amadou Ba ɗum ɗo foof ko wawde teskide e ɓen ɓe jeeyama kadi e ɗin doggi 41 taw ko doggol e yiɗɓe kay wawde kay nadde kay e suɓgoji ɗiɗo taw kay ko sarɗiyankoji baɗoji ñande 17 lewru yorkoma ujunnaje 224 gardiɗo tawata ko leydi hono Sénégal Bassirou Diomaye Faye o ɓornima paɗe makko taw noon o fayi koye toon to Bakel o yeehi koye hélicoptère makko gam ƴewde hono Bakel naaɓe kañumen en guila e Toɓo hani e Ilam ko jokiɓe toon ɗo ko caɗele ɗeɓe dañi toon ɗe e wawde kay hono jokkodirde e mabɓe wawde wallude ɓe wawde kay artidde haqqillaji ɗi haɓe mbawa kay hono dañde kay noɓe dariri no feewi on noon ko Bougane Gueye Dany ko kanko dey ko gardiɗo hono taw ko mouvement gom sa bopp ɗum noon ko kanko dey haɗa yettade wuuro ngo fodde kiloji 17 toon to Bakel to o yinno yaade kankone o ƴeewa kay addude hono ballal makko e wawde kadi wiide wonde ko kamɓe kadi gondi ɗum noon Ceerno Bocoum koye makko yaaduno ko on ni caggal nde gendarmerie jaggi on Bougane on digi wawi won bayyinde ɗum wiide kay ko gendarmerie haɗimo yettade hono taw kadi ko wuuro men kono Bakel Touba toon de ko Chérino Mountaga yaltini koppareje kewɗe no fewi fodde 150 million faade kay e ɓen yoliɓe toon min jaa to wuuro men teddugo Madina Gounass tawen toon Amadou Samba Lo nde tawno ko ñalawma hande o wonno curgol guesa Ceerno o wawa kankone on artande men hen kanko assalamu aleykum Amadou Samba Lo. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alassane Oumar Mbodj mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Alassane Oumar Mbodj kabrumen ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass kala aset ko dawol guesa Ceerno Alhaji Tidiane Ba haali ko tejjuɗo Madina Gounass dennangal wurgo kala leƴƴere kala mbaɗi cente groupe aji ɓe ko sartaji ɓe kadi ko motoji ɓe ko taxi moto kala legal sukaɓe ndendi ɓe jaɓani toon guesa Ceerno fodde kiloji 3 walla 4 hakkude Madina Gounass guesa wiyeteɓe ɗo fata ledde hande o ko soppere makkari ɓe ko jasiji ɓe kadi ko sofira ngaji ɓe kadi ko ganduɗa hay so gadda sofira ngala jasi kono kala ko soppa kamen ndendinta ɓaggue ɓaare ha guesa ba gasa eɗen gandi gouresraji tawete e nder Madina Gounass kanje kala kamen kadi ɓe kaldi ɓe kawri ɓe mbi ɓeyde aset hande o dawama guesa Ceerno wonde wuuro ngo kamen gouresraji ɗe ko alede janggoñe dimanche so Allah jaaɓi kamen kadi ɓe dawata ɗon ɗo guesa Ceerno Alhaji Tidiane Ba ɓe kamen kadi ɓe markinoro ɓe golla hen gollitide golle mandiri nde wonno alhamdulillah rabbil alamin hikko makkar ndi moƴƴi machallah tabarkalla machallah oɗo saaha koye soppere wona nde wonnoon so soppama ha gasi ɗon wawata ɓarede so ɓarama woni hayso ndiyam tooɓi hen woni wawata bonde hano hannirta ni bandiraɓe kala e gonde weltare kono kadi e wettare o kadi hono Ceerno Salif Mamma Seydou Haydara ɗo wuro men Daaru kañum heewi ardade dawol ngol kañum heewi ardade sukaɓe wadde sukaɓe ne kirjine ene cofta ha golle gasa e dow jaam e celal kisal. Alassane Oumar Mbodj mi saminima juurimama no feewi mi samini naga bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓuful andu diine ma ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma.
Amadou Samba Lo Allah jarama a jarama ko an uddi kumpital men e leydi hono Sénégal doni jaraten ko leydi hono Mali hono jo leydi hono sabbordu Mali général Assimi Koïta kanko dey o jabbima ton hono on tako nulaɗo keriɗo hono Abdoulaye hono Bathily tako nulaɗo keriɗo mo Bassirou Diomaye Faye gadduɗo hono leydi hono Sénégal caggal kay nde o bismimo on wawi hono tottude hono ɓatukuru mum wonde kay ko addeɓe kadi jaldeɓe e hono tawde ko attakuji woni kadi janguji baɗoji tonti to leydi hono Mali e wawde kadi wiide wonde leydi hono Sénégal leydi Mali ko ɓooyɓe jokkodirde kadi ko jokkodirgal moƴƴal gongal hakkude leyɗele ɗe kanko noon o wi noon e gardingo Diomaye Faye o ari kadi ko tittinde kankone hakkude leydi hono Sénégal taw kadi ko jokkodiral moƴƴal yo won hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe hono gardingo hono leydi toon to hande toon leydi hono Mali kamɓe dey ɓe mbi wonde maɓe mbawa kadi ƴewtade hono ñamale gonɗe nder hono leydi ndi ma mbawa hono rendinde ɗum ɗon capan tati lewru taw ko décembre ujunnaje ɗe nogas e nayyi kala dewteɗo taw aɓe mbawa ƴewde ɗum ɓe ndinde koppareje ɗe taw noon alama ko bañin ɗum Alhousseynou taw ko Sanou taw ko jagorgal faggudu e koppereje ko on tigui wawi hono yettinde ɗum leydi Kenya toon dey ene wayno de toon leydi Kenya to ko ñalande ñande hecci hanke wonno taw ko ɗiyankoje mabɓe mbawi kañum wiide wonde guitti taw kadi ko cukko hoorejo hono leydi ndi taw kadi ko biyeteɗo hono Rigati Kashaga kanko dey ko kanko wonno cukko hoorejo leydi hono William ono ruto caggal nde ɓe mbasi hono wawrude ma won kadi ɗin mo lewru e fawndu aɓe gonno kay e yidde kay ittudemo ɗon e wonde ɓe dañi kadi hono sagoji mabɓe ɓe dawi kay ittudemo Tchad toon leyɗele hono dentude kono taw kadi ko toon Arabi jaltini toon fodde taw kadi ko temedde joyyi taw ko milliard kalis dollar gam wallidde kono laamu ngu kadi taw kadi ko ma so tawi qimama e kalis franc CFA ma wona hono temedde tati taw kadi ko temedde tati hono taw kadi ko milliard ɗum noon taw yoɓete koye duuɓi sappo e nayyi ɓe mbawata hono yobde ɗum ɗo ko Gabon ene wonde leydi hono Gabon ene wayno ɗo ko alkamisare ene wayno laamu ngu hono wawi kay hollidde wonde kay e jonde jagorɗe mabɓe kadi ñande sappo e jeegom lewru hono jolal mabɓe mbawa kay ƴewde kay taw kadi ko hitande nde wonande ɓe ƴeew ɓiɓɓe leydi ndi gam yaltude gam ƴewde kay koɓe eɓɓi ko wonde kay mata ɓe jaadi hen walla ɓe jaadani hen ɗum noon maɓe mbawa kadi hollede ɗum ɓe mbawa wiide wonde eyi walla ala ɗo ko leydi Côte d'Ivoire toon dey e ñalawma taw kadi ko hanki o ɗum noon ñalawma taw kadi ko ñalawma hande o jaafo ɗon sappo jeenayyi lewru taw kadi ko yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taw noon ko yuɓɓinama toon taw kadi ko ƴewde kay ko wawde kay doggi mabɓe ɗi hesidiɗuɓe ɗum ɓe ƴeewa kadi kala mo ala e doggol ɓe mbawa kadi wattu ɗum e doggol ɗum noon windete hoore mum nde tawno wonde wotuji mabɓe ɗi waɗoyte ko octobre ujunnaje ɗe nogas e joyyi nde wawa kadi waɗede ɗin wotuji gam suɓade hoorejo taw kadi ko leydi ndi e oɗo saaha noon ene wayno noon koye oɗon gurdu ɓe goni gam kay wawde kay ƴewde noɓe kistirɗiri ɗum ɓen wonnoɓe hen ɓe ɗo ko leydi taw kadi ko France leydi France dey ene wayno ko gouvernement mabɓe o wi wonde koye waddude e ko wiyete éolien taw kadi koye nder maayo woni hono doole taw kadi ko ndooƴam taw kadi ko hendu wawata addude ɗum ɗum noon ɓe mbi maɓe ƴeew noɓe mbawi kadi wadde ɗum taw kadi ɓe kolliri ɗum liggueyaji ɗi ɓe kolliri ɗum hono laamu ɗum noon ɓe goni ko yidde wadde kay feere noɓe mbaɗiri ɗum leydi hono Allemagne ko hanki dey John Biden arno toon to leydi ndi gam ƴewde toon kadi wadde kadi hono mbaynigu toon to leydi hono Allemagne ɗo o futtiti noon gardiɗo toon leydi hono France kañum e leydi hono taw ko Britannique ɓe mbawi hono yewtude toon ko ɓuuri hewde no fewi leyɗele kono dendude Amérique toon ne wayno dey état ji mawnuɗi hen goto mabɓe toon de Michigan ɗum ɗo dey ko ɗin candidat ji ɗiɗi Kamala Harris wonde e Donald Trump kañum ene jahno toon goto foof ene waɗa hono gaabogol mum e ɗum noon oɗo Kamala Harris
Harris kanyum dey wonde ñi wonde on Donald Trump haale mum gila kewde mum ono duubi dum non kadi so tawi kadi be baddi ena wayno dey kanyum dey wona dum woni ko faami kanko odo taw kadi ko biyetedo ko Donald Trump duubi makko kewi e wayno kanko ne laamu makko dey ko kanko buri hettude e wawde ko nawde ena wayno ono taw kadi ko laamu ngu do foti yettade do ko leydi taw kadi ko Mexique do dey ena wayno siège mabbe ena wayno taw kadi ko on taw kadi ko journaliste taw kadi ko on taw ko nokku jodorde kono taw ko jaayinde mabbe don odon do be bi wonde on odo ni ko on hankadi hakkilaaji gonno e yidde wadde dum ma taw gede de pebani no feewi Venezuela to de ko on je goddo conseil ko fati non pour ben réfugié ji gondo don ti be biide be mbaawi kadi wiide wonde kadi goto e wona ben e yibbe mabbe mbaawi kono o jaggede don Palestine ene wayno ton to Gaza ene wayno hono don be bi wonde fedde Hamas en biide hono Yahya hono siweda on de be tentini wonde hono warama ton e be bi non dum non ma waw kadi ma waw dartinde ma taw kadi ko on taw kadi ko guerre hakkunde mabbe e leydi ma taw Israel Gaza ton de ko défense civile en to Gaza to mbadi wi wonde ma won capande tati e tato e ben taw kadi ko rutibe jumen e farapuji taw kadi ko Israel wanno ton e nder Gaza bandirabe musibbe toddube gasi halabi to nate ɓossoje ko Saydou Aboubacar Seba Gorgol so tawi ko Madina Gounass wuro teddungo ko Amasa Mbolo so tawi ko tongorel wonno ko Oumar Baba Mbodj to Seba Gorgol wonno toon ko Sibabi ko ɗum ɗo mi lawonno mon e wowru e haalirde nde ko Assane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndogo yo jam jogomi jogomon